ay tan gadi émission meɗen ar Welto présentation Elimane Ka, c'est parti pour c'est Elimane Ka qui contrôle ko wiide waɗa ko 100% Pulaar narankoɓe men pulaagu men ko men on salmina men juuro men weltano men ñagano jaam ay hoɗo daraɓe ɓe vidéo ɓe Welto mi salmini on mi juurima on weltanima on ko wiide on rek oɗon mbawi natɗo paɗon abonné pour hay dara tawne oɗo sen men YouTube ay ten weltanoma pulaagu Sénégal mais pilegu pulaagu Nigéria Niger ayca pulaagu Éthiopie e Cameroun on calminama pulaagu Tchad on jejjitaka kala ɗo pullo woni e nder Afrique mi salmini ha Burkina Faso onon fof beltama on nottanama e oɗo sen men YouTube mbaɗa abonné onon mbaɗi toon abonné sa naati sa laari to less a yiyat ɗo winda s'abonné sa ñuɗɗi ɗo vraiment kala vidéo naɗɗo ɗo woni émission woni vidéo mo ganduɗa ko narankoɓe men haydara gaɗatama hen Elimane Ka yarata e moon bon weltina ko welata koye pulaagu e vraiment ko widete koye début gonɗen inchallah heddi hato nder en mbatta wat invité ɗo nalankoɓe men he invité ɗo ganduɓe men ɓe garanande aada e cosaan Pulaar walla mbiyen fina tawa fulɓe machallah ɗum ɗon foof ma on keɓin ɗo e se dental fulɓe TV ayca jeehet Lagi julle ceria di julle ceria ajoro morso den beltina non batu bamtare ha ko fedde ne ganda ko fedde pelle nde hawridini ko yata e pelle jetati do tolna vraiment kamen ne Abdoulaye Ba pour André de la 6 ko kankoni horejo vraiment fedde nde darnanoma ko fédération mo ganda mbo hawrindini ɓiɓɓe fulɓe fof ngam ɓe ɓamta leñol ngam ɓe jaarira leñol ngol yeeso kamen on ɓe nodda pelle ɗe fof ɓe gara ɓe ndentena e vraiment kamen minen ɓe weltina ko jagui ko wiide rek oɗon mbawi waɗ bamtare inchallah mbawen nabru leñol men ngol yeeso par ce que vraiment neɗɗo ala ko wona ɗemgal mum te ɗemgal ngal jeeya e ɗemɗe ɗe ganduɗa ko ɓurɗe teddude ɗemɗe he hay sen mbawi ko kam ngal ɓuuri ɗemɗe ɗe fof ɓurde teddu e ɗemɗe he ngal ɓuri ngal jeeya aussi e ɗemɗe ganduɗa kam ɗe ɓuuri sellu e ɗemɗe he ɗum kam na laaɓa ɗum ɗon yeehi ha tubakoɓe aussi ɓe gandi in on jii ɓe gaddani hen radio mo ganduɗa ko radio mo ganduɗa kabaruji ɗi taw kabaruji ɗemgal fulfulde fof ko belamma e andude ɗo ɗemgal ngal tolli e ɗemɗe he e ɗum noon saabi ha dañɗe ɗum noon ko yettere Allah sen dañi ɗum yon gandu enen en gona yimɓe pamɗuɓe woni yimɓe ganduɗa ko yimɓe mawnuɓe kala mo mawnani no hoore mum ya andu ka mawni ɗo kala pamɗino hoore mum ne ya andu ka pamɗo en gona yimɓe pamɗuɓe wadde nden woto pamɗiɗen men ganden wonde pullo ina wona cakan si Allah waɗima pullo ya yettu Allah par ce que mo kala mo yiɗi won pullo e ɗum ɗo noon koye belamma mawɗo aysa omo kettoɗon ɗo woni asantino jeti ba dara joom bawal an on darata kam ɗo mino mo weltina ko jagui mino mo weltina e ɗa wawi waɗa commentaire gaga less mi yiya ko binduɗa ko mi wawma hen innu inchallah onon fof minen weltano ko jagui ayca asanguiɗo ayca ko wiide onomo kettoɗon ɗo woni Assane Guido Djetiba Dialal Diomba walla Samba Benda Yoro Sadio Banali kan ko artiste Sénégal jaaroɗo e région de Kaolack e département Kaolack commune mbo Keur Baka
arrondissement mbo Kumbal asan ko je ba jaralo yaro wuro nganango wi jamme machallah kamne ko artiste international artiste mbarado ko weli odo wi machallah pula guna weli ba jawo ba acca ba jawo ba weltanama ko jagi ba jawo ba weltanama ko jagi pula guna weli machallah en beltanima dum kala do woni hara wawi windu hoto sare ne jeeda aussi min bawa hal sare ne jeeda aussi min non beltano ko jagi ba jawo ba weltanama kono non sa weltanama jallo ko don buri wela parce que ko jallo buri wela jettode acca ba jawo ba weltanama ko jagi ay ci tagal na himbe na sangi jeti ba ndar one kam woni kolle sara o wi ndare yaadu nyaayo déjà wallahi pula go no weli wallahi pula go no weli wonde pulla no weli wallahi England woni mo Angleterre from Gambia. How are you Gambia? How are you England? I miss you my brother. I'm very happy for you. I'm Senegalese. I don't speak English because I'm very happy for you. How are you Gambia? How are you England? You know, I'm very happy for you. Alna ko jagi salmina Angleterre na fofa kala mo ngandaro na Angleterre salmina men tamini Gambina be Gambia Senegal ko ibu jaybate ko frontière wada frontière ara nder men Gambie woni Sénégal Sénégal woni Gambie on beltanama ko jagi on calminama on juurama on beltanama vraiment ba jawo ba from Gambia a weltanama ko jagi a weltanama ko jagi salminama Gambie na e fof salminama Angleterre na e fof ayca bismillah acca ko wiɗon kadi no mbawi wat partagé mbaɗe partagé kala mo ganduɗa e fedde waɗin partagé ɗeɗe pelle ɗe gonɗa foof wat partagé vidéo pelle ɗe ɗe gonɗa foof yo yimɓe fof keɓin seno yimɓeɓe ko seno ko sen men ko pulago tan ligganogol pula tan jiɗɗen ɓamtani leñol men ɓamtani ɗemgal men naɓen culture men ɗo kala e aduna yi innane par ce que ayi oɗo ba diaw moni toon ha Angleterre moni mbo yiɗi pulago mbo yiɗi ko woni ko mbawɗo ya Angleterre o sukka ɗemgal jananal kono waɗani ɗum o sukki ɗemgal mum vraiment a weltanama ko jagui wat partagé ko jagui wat partagé pelle waɗe partagé mbaɗon abonné ko jagui mbaɗe abonné ko jagui ayca ndaare yaadu ñaayo ndaare yaadu dendal fulɓe on calminama on juurama en calmini président Bayalo Diallo adama nene binta to sare ali konne en calmini ɗum en juurima ɗum eɗen calmina dendagal gonɓe fedde he monsieur Ba en Amadou Diallo to Italie actuellement kamɓe to Milan machallah bon accitakel ko jagui kaw Ibrahima Diallo mo to États-Unis d'Amérique Chicago en calmini ɗum ko jagui eɗen calmina aussi Abou Bade Salah to Nouakchott Mauritanie eɗen calmina almami Keba Ba mo to Tamba en calmina Ndofannaɓe en calmini dendagal dental fulɓe na e foof eɗen ɓe calmina rewɓe gonɓe e fedde e foof Lebou Sow to Dakar a salminama juurama weltanama ñaganama jaam
hal ba do wal go e ay cen beltani muɗum ko jagui wonɗo ko kolle sara radia e ndare yadu ñaayo ay siko noon tan yarata e nder sen men youtube Elimane Ka ay siko noon tan dental fulɓe tv ko pulago take en immo ko wiide rek ko weltare ha mbaɗe partagé mbaɗon abonné ko jagui nde men enen foof enen tan jiyina laamu ndentuɗen in pamdan leñol men Pulaar ay tammina ɗo ara ñande kala rek minon weltina ko welta koye pulago he machallah kala ko welta e finata men rek ko ɗum tan liggantoɗen ha ayca ɗaɗen kewe mamadou koye gartiɗen oɗo morceau ko Bousel Mody Sow ɗon belɗo ayca jaɓe Bousel Mody Sow ayca jeen ayca noon ɓe ndar commentaire ha mbaɗe commentaire mi wawa yiide dédicace ji mon mindeɗi mbaɗe commentaire ko jagui e son mbaɗi commentaire mi wawa lire dédicace ji mon ɗi par ce que ina hen dañi solo par ce que siɗa laara ɗa aussi ɗa wayna a winda aussi ɗum taka mi anda daratɓe ɓe ko hombo e hombo mi wawa mi weltin e live mene onon ne binde mi wawa on weltin ko jagui acca 12 minutes caggal de puɗɗinene live o ha joni ko 12 minutes acca ko vidéo rek onon tan ayca Bousel Mody Sow ay cer beltanima ɗum ko jagui o wimi salminima Omar salminama ko jagui Omar weltanama ko jagui vraiment Omar mi salminima ko widema wadde abonné sa waɗi abonné aussi mbaɗa partagé kala no mbawɗa wadde partagé pelle ɗe ɗe gonɗa aussi belattom ko jagui acca a weltanama ko jagui Omar hoɗo jeeɗa ida wana sago Aïcha Bousel Mody Sow signé Kew Mamadou Yugo Aïcha mbaklen jabbal Aïcha ndehen kutal tawa ton may hari ba Aïcha wi banda Aïcha den beltina gorgi Kalidou kamne do kutal en sabini man juri mo tamina keccel Kalidou Baba Kalidou kawni président des éleveurs mo don to kutal en calmini men jurima ɗum en calmini kutal mbaranaɓe kutal sare galok sare kutal sare ali fof
herbe calmina herbe juro kam ganda hada e kutal abdou en fof kutal malik herbe calmina aisha wi kam ko omar ba mina dia medina sabah ay ci medina sabah en calmini be no fewi wona sera medina sabah masala en calmina aussi postu kara ibnawe fara feñana e fof calminama en calmini medina sabah na e fof omar ba mi weltinimama ko widema wat partager vidéo so wari mo partager wiral kam ko jagi omar ba a weltanama samina medina sabah na e fof ha postu kara ibna e fof vraiment be beltanama ko jagi ay tan no welani ha welani kono finato amen ina weli hande fulbe si dawri ndiwtungu ñede alkames subaka machallah be jahabe gaddu e gede coppo e gede en ko eno bawmu wami en gene fof be coppante be ngara play dabal galle he be gadda gede be bisa nder galle dum don fof machallah ina weli ande do kam galle kala na do rek damal galle haytima rek andal ko do ndiwtungu woni machallah latan dum si ha kikide wiye hoto dendirawo yaada be ngari ndeysan e nagge adda fewna nagge nge ha mojja wada nge hotollo fewna wadda nge gawri siya futuro yawti yimbe juule a pari mawbe nodde be jodo diwtuto do yaloto hala borno cumti mum daneji arda e wufal mum e jewel basam be jodo be kuccida funnange machallah lardum tan o addane ngari moji o addane be tigga wiye ko rewbe jeendi be ganda a seraka gorko ma hawrane lajal ha dum laar ko suba ko tan a fera sere te gorko ma hawrane lajal laar ko suba ko don e ko jewbe be ngona nyaare ko aw tan wonta e ko jeewon tata lembel ala hen dum non fof laar ko be ciboto ko hen be ngara be tigga bara be kuman ma dum vraiment tiggu nguta ko woni to nder ha lamboda dum don fof ko firti jogoda ngare di ha wiye joni a etto jombaji on jahadin ufaleji di ngara banaji di lireji di jawd etto jombaji la dum no weliri mais vraiment eren kewi o fina to amen no weli machallah o weli no fewi ay ci dum wotan barin parce que ina dañi fayda no fiam Aisha ay ci jiro benen sabe Allah ay ci woni bu yero se ñay ba hande tan fami ndeysaan yo diyan sabi Allah oh yeah
ay tamboɗo haala ko dañi fayida kam Ibou Yero Sira Ndiaye Ba o wi jiruɗen saabi Allah gaccen leñamagu ganden fulɓe fof ko wotuɓe gaccen o daroɗa wiya min komin kaabo o wiya komin jeerjeero komin bisanajo komin jenguel komin duranajo komin mbaranajo fulɓe fof ko wotuɓe ɗum ɗon na jeeya ko ganduɗa ko kamin serdi en wata jaɓen ɗum wata jaɓen ɓe ceerda en ganden ɗemgal ngal ko gotal ko fulfulde nde tan kaleten enen fof woni pullo Sénégal pullo Mali pullo Guinée Conakry ha Bissau Niger Nigéria Cameroun Tchad kala ɗo pullo wawi wone nder aduna he fof ko fulɓe ko fulfulde fulfulde ngal ɓe kalata ɗum ɗon hay goto hoɗa yakkani ɗin ko enen tan dañina ko enen tan dañi jaaha Afrique ha nde huuɓa tan kala ɗo jahata tawa jaara rek tawa to leñol fulɓe ɓe jooɗi tawa ko toon woni cosaan en tawa en ɗum ko enen tan dañi jettirinen Allah jettirinen Allah machallah ko weltare gaccel leñamago ndaw gonga Ibou Ndiaye ndeysaan ayca Samba Giro Samba Dawda Diabou salminama juurama weltanama ndeysaan ayca ha joni tan on dara sen mon YouTube Elimane Ka Dendal Fulɓe TV ayca ko weltare rek eɗen gara ɗo à chaque fois ɗen ɗo kawrita eɗen mbaɗa ko welata koye pulagu men onon fof ɗon calmine kam ganduɗa oɗo saaha ɗa acci yitteji ma fof aɗa laara a weltanama Elimane Ka weltanimama ko jagui mi weltanima on ko jagui ayca ko vidéo ne kon mbawi wat partagé mbaɗon abonné mbaɗon aussi commentaire gam mi wawa andu ko hooɓe mbatta commentaire inchallah Ibou Ndiaye Ba kam jareten ay jen beltanima ɗum ko jagui wonɗo ko Ibou Yero Samba Ndaw jiɗoriɗen sa wala Ibou Yero Sira Ndiaye Ba jiɗoriɗen saabi Allah ayca caggal nde gimmiɗen mum daren ɗum kamne Ibou Yero Samba Ndaw wi Abdoulaye Ngol Abba Jiwel ayca daren ɗum garen joni oɗon beltanede onon ɓeɓe ganduɗa ɗon gacci yitteji mon foof oɗon dara sen YouTube on beltanama ko jagui ayca mbaɗe commentaire binde to less commentaire eji mon mi wawa andu ko ɓen ɗum noon sax cuuli on dédicace uji mon en live mi jangana on en direct Ibou Lawo ayca Marika weltanama welcome masara Elimane tu es toujours dans le rôle important ndeysaan Mari weltanama Mari Mari mi salminima mi juurimama mi weltanimama
Ayo apply bola bagi. Iya nih tidak beragama. Ayo apply. Aja pula guna beli nalang kegel mana beli. Aja pejangga di wawata janggen pamen ganden. Ganden engal do dem gal men sen jangi engal lahren gal mbawi gollirde tawa en dañani hay jeɗele gote aja ko wiɗon rek ko mbiromin ko en dañat ko 30 minutes mo ganduɗa ko 100% Pulaar in gasi ha en laaɓi tos ko weltade ha arnode rek waɗande on 100% Pulaar e weltanogol on machallah hande ɗo garduɗa aɗa moƴƴi ha machallah mbaɗa faɗo mbaɗa si kadi ɗum beltano ko jagui kamɓe ko ɗo woni régie municipal Kaolack kadi ɗum beltano ko pullo mo nanane Pulaar noon mbaɗa fa ar salmin téléspectateur Elimane Ka ar salmin ɓe ar salmin ɓe assalamu aleykum leydi meɗen on calminama on juurama mi salmini on goto fof ɗum deftude yettode mon e nder émission no wiyeteno kadi ni émission are welto eyyi en beltima minen fof min beltima machallah sen YouTube Elimane Ka dental fulɓe TV eyyi wonade dental fulɓe TV aɗa laare ayi donc mbaɗe abonné ko ɗum gare mbaɗon abonné oɗo chaîne machallah mbaɗon partagé eyyi mbaɗon partagé ballon ɓiɗɗo mon ko noon wiyete wona eyyi ko noon mbaɗon ɓiɗɗo mon pour waɗa avancé meccal bako machallah kadi chaîne o yaara yeeso machallah Pulaar o yaara yeeso. Merci beaucoup on beltanama sako ɗo udditeten hande émission men hande 30 minutes de bonheur émission ar welto cikkumi on beltima ko totti on rendez vous rek ha saaha goɗɗo inchallah mi arta ɗo kadi Demba a weltanama wi kama jarama merci beaucoup mi yi commentaire o mi weltima ko jagui ko noon rek mbaɗe abonné ha mbaɗon partagé mbaɗon commentaire inchallah sen garti ɓuura wel assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ha lawol gongol merci beaucoup bye on weltanama ko jagui